ɗum ɗon kadi ɓe mbaɗi ɗum ko geɗal mawɓe geɗe mawɓe jiɗen wiide nde ɗemgal men pular sabu mbeɗa wawi wiide ɗemɗe gendiji kono goppe tan mi wiya ɗemgal men pular tawde koye men kaldete ɗemgal men pular nde naati nde wonno ko tinde e daari naatiri ngal woniri e nder caktirɗe ɗe ko ɗemgal mawɓe haaloɓe waɗi noon tinde e daari ko mawɓe jippinta humpito e jangde e neeti e heblude faade e sukaɓe wadde yo en paam ko mawɓe jeynoɓe ɓen mawɓe kadi ngalano tolno jangde gona heblaɓe ɗum saabi noɓe gardini e radio ji ɗi ko noon ɓe jaggirano e radio ji ɗi so en donti ko way noon yo en paam battane mum galucci ɗum ɗon ko dontuɗen wasata deltade e men heddo e men ha joni enen ɓe ganduɗa ɓe ko arɓe caggal hutortoɓe ɗum eɗen gandi to banggue caktirɗe so radio so télévision ko gueɗe tati ko habrude ko jangguinde ko weltinde woni animation won mataw wiyoɓe ɗum jirwinde jangguinde woni ko mbiɗen ko joni tinde e daari wadde ɗemɗe ɗe naatiri ko jangguinde e weltinde ɗe naatirani habrude ina gasa taw ɗe naatiri ko heblude ko neɗɗe naatirani habrude wadde so en gari ha hande nde kabaru jogui gurdam wiya ko kam woni sembe nayaɓo wonande yaaruɓe tubakiri wiya kañum woni contre pouvoir wonande yaaruɓe anglais en kañumen ko noon jaggiri ɗum oye woɗɓe wiɓe wona ɗemgal ala sembe caktirɗe ngala sembe ni ala ko mbawi waylude e miijo walla fimde neɗɗo so en jaggi ɗum ɗon yo en paam ɗemɗe men naatirani rokkude kabaru ɗo adan ɗo eɗen poti dartade seeɗa en kaali ɗum ñanden guddiri ƴewde beele ɗemɗe gendiji e caktirɗe no poɗɗen waɗirde ni ɗemgal men pular eno tubakoɓe mbaɗirta ni beele ko gotum foti wonde walla ala eɗen poti dartade ɗon seeɗa to banggue les principe woni kuule ko gotum joni en kaldani e taw e mbaɗowo animation o en wawi taw haala mum nan yeeso kaldeten joni koye dokkowo kabaruji o hayso tawi noon animateur ina wawi wonde dokkowo kabaruji wadde yo nattide en hoore makko to banggue kuule tubakoɓe ne mbaɗata e ɓaleɓe ne mbaɗata enen haalpulare ne dokkirten kabaruji ko gotum ko mbiɗen ko yo en mbaɗ ɗum ɗo woni kuule ɗe ala ko ngal ɗo ɗemgal kutortomi tawde ko ngal ɗemgal kutortomi waɗir ni tawde ngal to kutortomi waɗirna ala kuule ɗe no jamiriri ni ko noon lelnirten ɗum to banggue jikkuji comportement ko gotum no tubakoɓe poti ni jikkorade e saaha nde ina dokka kabaru ko noon poɗɗen jikkorade e saaha mbo eɗen dokka kabaru holɗin jikkuji so yankidare mum so jamburagal e kabaru wonde jamburu e kabaru mo dokkata o ko e kala jikkuji goɗɗi humilité so yankidare mum kala jikkuji ɗe jaadi yanke fawa taw ko espagnol ko américain ko français ko marocain kala ko wawi wonde an gummiɗo gurel dara o an ummiɗo ñamandiri o onon poti e ɗin ɗon sarɗiji ɗon ala waylo ko gotum goɗɗum ko holto porton sertude certirton koye fannu no tottirton ni kabaru kon gotum to banggue kuule ɗe kon gotum to banggue jikkuji le comportement kon gotum e on ɗon fannu kono holto ceertoton ko e fannu la manière de donner l'information e fannu no dokkirton no kumpito ngo ko toon ceertoton holko serdata on serdi on ko kamɓe soɓe kaala en kaali ɗum ñanden guddiri kamɓe ɓe joɓigui ko un public virtuel kamɓe mboɓe kaldata o ɓe ganda ɗum eɓe kaldata koye professeur amen yo Allah yurmu ɗum biyeteɗo Aliou Touré min mbiyanno toppo wiyanno ko saɗa haala e télé walla haala radio mumɓo guite ma ganda kaldata koye neɗɗo goto biyeteɗo monsieur tout le monde monsieur goto biyete tout le monde kañum kaldata ɗum ko tubako o jogui ko public virtuel manam omo yaltina haala makko kono haala makko ka
elle o qiimaki o ala e yeeso makko darorgal ɓen jaɓɓotoɓe haala ka e holno foti jaɓirde haala ka ɗo certi dans la manière e enen so eɗen dokka konngol so eɗen dokka kabaru e nder ɗemgal men enen eɗen gandi public mo kaldeten ɗum waɗi Ibrahima Sarr o haali ɗum e nder deftere nde andu ko kalata ko andu nde kalata nde andu ɗo kalata ɗo andu mo kaldata o andu deƴƴude le silence ko hen jeeya joni noon tawde ɓe jogui ko public virtuel kamɓe ɓe kaldata koye monsieur tout le monde enen ala enen sa jooɗima e radio aɗa rokka kabaru wallahi aɗa andi hol hettoɓonɓe tawde aɗa andi hol hettoɓe a wattorto fof mabɓe a wattorto pinal mabɓe a wattorto fannu noɓe jaɓirta noɓe keɓirta message joguiɗen ko on public actif et dynamique kamɓe ɓe jogui ko on auditoire virtuel ɓe jiyata ɗum ɓe ganda holmo ɓe kaldata o ɓe kaldata tan koye o monsieur mbiteɗo tout le monde ɗum noon wona tan e nder radio ji hay e théâtre hay e magoji men enen so eɗen mbaɗa mago waɗanteɓe mago ɓe koye mago jeeya hen sahaji ɓe poɓɓo hen sahaji ɓe ngullo hen sahaji ɓe jala koto koye hayso hay jonde mabɓe ɓe mbaɗata ko cercle enen seɗen mbaɗa mago théâtre e nder ɗingiral ƴeew tubakoɓe kañum sino mbaɗa mago wonno jomum arata ko lamɗo kañum ko escalier ji waɗi ɓen jooɗoto jimte nder oɗo kamɓe ɓe ngala gueɗal e nder ko waɗete ko enen noon an jeeɓowo e an jeeɓateɗo foof oɗon jeeya e nder mago ngo kamɓe wona hono noon hay jeyndiyankagal ngal hayso jiidani woɗɗodirani e on ɗon fannu tawde eɗen gandi enen holmo kaldaten eɗen poti andude holno kaldirten e makko ɗum woni ko paaɗen to yeeso to yite kono mami darta seeɗa kadi e saaha kutorgol saaha le temps e nder caktir enen won noon mbiru ɗum no mbirumi nani ni ɗemɗe men no natiri ni cikkaten tan ko enen saaha mo joguiɗen galleji men e saaha radio o ko gotum no kutortoɗen ni o to ko noon kutortoɗen o ga te wona gotum mbeɗa sikki koye RFI en tan e radio ji mawɗi BBC en jiyata émission 15 minutes kono ɗo e wuro ɗo e nder ngoɗo wuro neɗɗo noddima radio mum rokkima émission 15 minutes mbiyata o ka yittako tampindemo mbeɗa ummo ha galla men mi yaha radio pour 15 minutes taw 15 minutes ko wawi ko waɗede hen e nder hojomaji sappo e joyyi ko mbawɗa rokkude hen e ko humpitu e nder ɗemgal ma ko Allah tan andi holno ɗum foti kono enen neɗɗo rokke e hojomaji 4 heures de temps ara ha are waynade wi malheureusement saaha mo dokken ɗen o yonani heure uji 4 dokkita yimɓe kadi yontere arore sa wi tubako joni émission heure uji 4 no woodi gonga yomi jogui émission 1h30 taw ko émission ngaji garoji kamɗi taw ko interactif de kadi par ce que ɗum ni kadi ko fannu émission kono wona ɗum addi en ɗum kono enen no kutortoɗen saaha woni ne hawni guila e salminago men enen wonɓe radio ji ɗi e télé ji ɗi catoɗen ɗum wona alay sago sa naati radio sa tottama micro saɗa haala tan alay sago kala inde joom radio gaskina inde kala inde yummum kala inde bamum gaskina ɗum kala inde wuuro men baga lamba jara jasa saare binom bañigi nagam wona noon wona noon saha o koko qima koko ɓetta wonko jeyɗa hen keɗotoɗo mo kañum ne wota jaggu ɗum comme prisonnier otage wonko jeeyi hen wota jooɗoɗo tan aɗa fay wi tan yo fat ko ɓuuri ko wadde importance nan yeeso alors ko woni ɗon ko pyramide inversé poɗɗa fuɗɗorade koko waɗi ko importance aɗa tello wadde catoɗen ɗon enen wonɓe radio ji ɓe wona alay saago sen jooɗima radio tan joom radio ko ma gaskinen bo elle jobdi men ko hen fawi jurritoɗen ɗum catoɗen enen hutortoɓe ɗemne guenɗiji e nder caktirɗe ƴeewa joni hay générique aji men no mbaɗirten générique woni gaaci nattirɗe yewtere puɗɗotode yewtere hay générique aji men générique wiya tan ko 0,45 secondes so heewi ha 1 minute kono e nder générique o joni a yiyata ko neɗɗo o mbaɗo émission o kañum yimate e générique mum mbaɗo émission ko kañum yimate e générique mum kañum yimate alors générique namdi ko inde émission o indi radio e fréquence mum namdi ko nde waɗete nde namdi baɗowo on point on tiré joni noon ko ɓuuri ko wadde fayida min ɗo am ɗo ko joni natɗen hen woni beele no mbaɗirten e ɗemɗe men ni ko noon walla ala
ko adi fof wonno waɗirte eɗen jetta Allah hannde e sukaaɓe rewɓe ɓe koɓe notiti ko e caftirde ɗe c'est très important par ce que duuɓi nane jawti ɗo minen wonɓe RTS ɓe ɗemɗe pulaare en soni ken jaggira ko ɗemɗe nayeɓe hay sa ari aɗa waɗa suka aɗa waɗa ɗum jagguireɗa ka nayejo e nder yiyande mabɓe par ce que ko nayewu ɗemɗe men natiri radio ji donc sukaɓe rewɓe ɓeɗo kon darorɓe e sukaɓe worɓe jangguɓe ɓe en voilà un exemple Oumou Dara Ousseynou Ba deuxiéme année sesti woni suuɓi ko wadde spécialisé e ɗemgal pulaar e woɗɓe hande batti wadde ɗum natti hersirde ɗum hanki ina hersireta ni hen sahaji yo yimɓeɓe enene koye men yo en jogo gaccon seeɗa ko ganduɗa kono ina tongo en e wasde wadde no poɗɗen waɗirde ni eko poɗɗen wadde ko sukaɓe rewɓe ɓe hande natgol mabɓe e radio ji ɗi c'est très important par ce que aduna o hande ko aduna sukaɓe rewɓe ko aduna rewɓe ko aduna sukaɓe donc woto pamɗenen ɗum woto puuynen fannu no kutorɗen ni heddoto noon ko beela koɓe mbaɗata ko ina moƴƴi noɓe mbaɗirta ni beela no moƴƴi walla ala ko adi fof to banggue animation yimɓeɓe cikkat ko animation ɓuuri webde kono ko animation ina jeeya e ko ɓuuri sattude e nder radio aɗa andi ko waɗi ɗum so tawi ko ka journaliste a windat tan gara kala ko binduɗa ko sa gasni jalta animateur noon saaha mo jogui o ko adi fof ɓuuri juutde e saaha jayniyanke o kono ko ari ko wadde omo foti andude ko ari ko wadde ko holɗum tawde omo andi public makko omo andi ɓe waɗanta ɓe omo andi saaha mbo waɗata o holko ɗum namdi to banggue gaaci holko ɗum namdi to banggue sélection musical poɗɗo waɗede omo foti andude kadi humpitade holko soomi e nder ɗum ɗo to banggue pinal e to banggue fina tawa e to banggue rendiyankagal men e hoore mum holko ɗum soomi nder hen wona tan a ari tan aɗa fawa musique aji tan aɗa weltina yimɓe tan aɗa oɗo ɗiɗo gaaci gasa kadi beltina yimɓe kadi nanna gaaci goɗɗe ala gaaci ɗi ko littérature ɗum waɗi enen golloɓe radio ji e télé ji ko namde ɗen ko ɓuuri hewde e ko tubakoɓe ɓe namda ko par ce que enen eɗen poti wattorde pinal men eɗen poti wattorde rendiyankagal men e nder communication mo mbaɗaten yidde wiide ko yimɓe hewɓe sikkoɓe wonde tawde ko ɗemgal pulaar tan no beelami fo mi waɗira ala ɗemgal pulaar yo ɗemgal anglais yo ɗemgal espagnol lo no waɗirte ni ko noon waɗirte joni noon holko ɗum namdoyi janggo e jaam to banggue ko serdi ko ɗum ne kadi an a andat ɗum an animateur o e an journaliste o fof an dokkowo kabaruji o no mbirunoɗen ni nane aɗa foti saɗa rokka kabaru aɗa fawni ɗum e rendo aɗa andi rendo ngo holno sifori aɗa foti wawde andude holno ɓe jaɓɓorto kabaru o mi sikki en dokki yero ñanden to guddiri to mbiɗen joni yerɓande leydi waɗi to Syrie e to Turquie leyɗele ɗiɗɗe foof yerɓande leydi nde waɗi hande ne yaara 96 ujunere walla 97 ujunere mayɓe hen donc tubako o so ina rokkira oɗo kabaru ala caɗele e dokkirgol kabaru o saabu kañum rokkirta tan ko kabaru o min kono an ganduɗo ɓe kaldataɓe tawde kanko o haaldata koye un musée virtuel tout le monde an ganduɗo ɓe kaldataɓe saɗa rokkaɓe kabaru o aɗa heblaɓe e holno ɓe jaɓɓorto kabaru o a arata tan mbiya buncan ɗo noon caɗele ɗe goni saabu bindi ɗi enen garat he men koye faraysi les dépêche la keɓaten ɗi koye faraysi woni APS woni AFP woni Reuters keɓaten dépêche uji ɗi koye ɗemgal faraysi tawde keɓaten dépêche uji koye ɗemgal faraysi koyen wattoɓe ɗum e nder ɗemgal pulaar so eɗen mbatta ɗum e ɗemgal pulaar ƴeewen enen public men pulaar o holno jaɓɓorto information en dokki hen ñanden yeeru jaydiyanke tubako so ari jooɗima tan so télé so radio vision so ina uddita tan wiyat que 40 morts 56 blessés c'est le bilan d'un accident survenu walla c'est le bilan d'un séisme survenu en Syrie et au Turquie kanko ala caɗele wiide 46 ujunere neɗɗo ma yi e nder oɗo o ala kono an haal pulaar dokko kabaruji o tawde aɗa andi ɓe kaldataɓe mbiyata ko hande kabaru musɗo ina ari e nder leydi ndi kabaru o noon o yani ko to e leydi Syrie
ɗo déjà mo kalanta o jerminima nana heeɗo nana fada a heɓli ɗum kadi e fadde kabaru o ko musno wadde musalla o ko waɗat ɗum ko atténué ko seɓorinto musalla o e hoore mum ina wayno a waɗinimo on dose a pikkirimo on ɗon piqûre no omo jaɓɓoro on ɗon information jiidade touba kañum wondat so ina haal donc ɗo ko différence mawɗo mo poɗɗen wattorde mbattoren e guinti e ɗemgal faade e ɗemgal par ce que enen ko ɓuri ko hen heewde kabaruji ɗi so ina ngara ɗi bindaka e pulaar kono an jaydi yanki baɗowo o kabaruji so radio mum so télévision mum poɗɗa ko windetade te poɗɗa koye windude ɗemgal ma ngal wadde a wawa wasde janggude ɗemgal ngal a wawa heddoto noon hannde won windiroɓe ɗum bindi ñawɗi tawi ko jeho joni eɓe mbaɗa dj par ce que phrase ala je so tawi ko ca o kamɓe ɓe mbaɗa THIE wonno phrase ala ce e ko nandi hen e ko nandi hen hay soko ɗum hay saɗa winda colli aɗa waɗa THIO 2LI hay so ɗum windu kam e pulaar windu e pulaar tima hen kono ko ɓuri ko sirde ko janggude ɗemgal ngal par ce que ma ganda ni joni aɗa heɗota radio ji men ɗo yede wonno ko sukaɓe jibinande teeru goni hen les classes nominal noɓe kutorto ɗum ni fewani hande nande mbaalu o e nder radio ji men ina weeɓi e radio ji men ina weeɓi holko waɗi noon ko jomumen janggani ɗemgal ngal ɗo noon alay sago saɗa gollo e nder ɗemgal bindata koye ngal ɗemgal pour binda e ngal ɗon ɗemgal janggoy ngal ɗon ɗemgal ɗum koko waɗɗi kala mo ganduɗa o ka jayni yangi mbaɗowo ɗemgal pulaar ɗum ko gueɗel ɗimmel nguel ko kabaru o ari koye faraysi ka egginowo ɗum aɗa wattuɗum e ɗemgal ma mi rokko yeru tan tawde gonɗen koye séisme yerɓande leydi wande to Turquie e to Russie